tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to bosayan genara damga gorgola guidimaha sare alpha sare demba wulli west a fas ko on waktu yoni ha to jabbi jala kame korkoƴela ene jeeya e gardidi kabruji men jamma beɗɗo heno to fatigue sénégal kene foto wonde yimɓe jeetato mbasi pittali mumen taw koye accident hakkude bis kame camion goto to leydi mauritanie dadiɓe taweteɓe to rosso teɓima suka sénégal najo goto ɓe nanguirimo kene wona 16 taw ko kilo huuɗo bonko ko to leydi mali kene foto wonde pelɓodira musgal waɗi toon to région mo sigo hakkude wañoɓe kame worɓe joguitiɓe to guine konakiri alpha konde hanki yaari koyɗe muɗum gam yilloyade jagorɗe tati to gollorɗe mumen kono hay hen goto o tawani e gollorgal muɗum o holliti batu jagorɗe kamɓe kala maɓe kujjo kabruji mena manawena toon to côte d'ivoire burkina faso nigéria ha fema to rd congo kame sud soudan ha fenma toon to états unis de amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede e kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 17 fen yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari gosil to hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo ene yara hande lewru ɓaleɓe woni hen mbiya nogase tati woni hen mbiya nogase nayya lewru mo harrama fergo moma taw hitande julɓe ne yara hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati fergo annabi men tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam nde iwno makkatul mukarrama ene fayi toon to madinatul munawwara ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karalagal ko musidɗo men saydou abouba wonande ɓe en rewindiɓe toon to lowre men youtube kabruji mene ɗemgal pular no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal balli mo leydi sénégal ujunnaje tato e capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane joguioɗo hen boros ko temedere e sappo e joyo neɗɗo hen sappo e jeenayo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe jeenayo e jeegomo ko rabaɓe andaka raɓe ɗumena kene fota wonde temedde nayo neɗɗo heeɓi cellal mumena capanɗe tato e joyo neɗɗo ene tampi no feewi ko wona ɗum ko yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumena sénégal umma islamique ne jogui sunare ɗum ko kikiɗe hanki o jaltugol aduna khalifa général mo Baye Fall woni sirigne cheikh Dumba Fall kam yalti aduna hanki kikkiɗe hoorejo leydi sénégal neldimo duwaw jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe neldi wonande comité Baye Fall en kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo sappo e jeeneɓire jonde afrique naɓe taw ganduɗa ko fati banggue médecin traditionnel woni safroɓe safruji fina tawa ko wayno conele leɗɗe en kamen wonde gueɗe goɗɗe baaɗe noon kala eɗen gandi kala hitande ne waɗi jonde afrique naɓe ko fati banggue yurnitade safruji afrique naɓe taw ko safruji fina tawaɗi hanki ɗiɗi ganduɗen ɗi abdoulaye diouf sar ko jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli arti e yañade e oɗon ñalawma gam jarde wonande ɓen safroɓe safruji fina tawa hanki darde mabɓe fayodinde e wallodirde laamuji afrique naɓe kala haɓade oɗo hen ñaw coronavirus teskaɗo e nder windere nde kala ko wona ɗum ko kadi o erima wonande ɓeena tambiɓe safruji fina tawa nde ɓurata kadi wawde yaadude e jamanu ha golle mumen ɓuura wawde ƴellitade gam teskede guila tan sappo e nayyi lewru juillet ko fate banggue batu jagorɗe waɗani ɗum noon koye foftorde jagorɗe wonno hayso tawi woni koye golle mabɓe yogay jaydel no kollitine gasa ñalawma hande o jonde mum ma artu ko fati e banggue caɗele guura gonade oɗo saaha mo gonɗen caggal teskede kala ko fati banggue guura ene ɓuuri serde hande o e nder leydi sénégal kala jeeyi sababu noon ɓeydogol wonande cogguji guura kala jagorɗo jeego woni oɗo hen biteɗo aso woni biteɗo asome aminata diata waɗi jonde mum hanki nden jonde noon ko haalandema ko fati banggue duuɓi jeetati sénégal tinani kala ken wiye caɗele ɓeydugol guura ɗum noon ko guila tan hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha yetti hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi sénégal dañani ɗen caɗele so wona tan oɗo hen boros mo coronavirus feeñi e nder windere nde kala ha jeeyi sababu kala ken wiye cogguji ɓuuri ƴellitade e nder leydi sénégal to fattika to ne kadi ko tana musɗo waɗi toon jamma hanki o sanga 23h hakkude camion goto camion bis goto kanji ɗiɗi natodiri ɗum noon kene wona sappo e 2 kilométre hakkude mum e fatti ko famɗi ko kala sappo e jeetato neɗɗo wasi en fittande mum yimɓe nogas gañimi hen gañanɗe musɗe no feewi to Linguére tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon wonande debbo goto cowiɗo jaranoɗo e lebbi jeetati kam tigui jaggui ɓoggol haɓɓe lekki tawane welta ɗum noon waɗi koye commune Mollo ɗum noon waɗi koye commune mo Teskera ene tawe taw wuuro ngo wiyete ko lobbudu gawdi woni lombol gawdi jafuɗon ko toon waɗi kanko na suka debbo nawtuɗo fittande mum faade jeemum wiyeteno ko wiyeteno ko Bayila So yarano koye duuɓi nogas e jeetati acci sukaɓe jeegomo yeehi kadi yaadi e sowade kene foto wonde
lebbi jeetati ɗum noon waɗi ko capanɗe tati lewru maydiro hen ndu woni lewru août nduɗo hen woni hicci hanki sanga 17 heures ko wona ɗum ko dadiɓe yang gudditi hen loskoji jaaƴi no fewi ɓandu makko noon nawanoma toon to hôpital Elisabeth Diouf tawete to Daara Jolof wirama hanki e yamirore procureur mo Louga kono ɗo saaha mo gonen loskoji ene jokki hen caggal noon wonande nde jayde windiri wonande kanko suka debbo teskaka e makko kala kene wiye rafi mo ene addanamo wartare siftinde oɗo saaha e nder leydi Sénégal ko fate banggue ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe kewɗe no fewi yimɓeɓe ɗon ne moƴƴiɓe kalde e kala saaha to site mixane tawe nder Dakar teɓama toon worɓe ɗiɗo ɗum ko caggal dadiɓe ɓe commissariat Ali Kande mbaɗi toon jillu mumen ɗum noon ɓe pawi juuɗe mabɓe e worɓe ɗiɗo hen goto ko M Ndiaye goɗɗo noon ko goɗɗo ko M Diouf goɗɗo ko M Ndiaye ɗum woni inde mabɓe ko inde ɗe ko dotta tawa mabɓe kene wona million ngaji 200,000 taw foof ko faux billet ɗum woni ko wonno golle mabɓe oɗo saaha ɓe tawe e juuɗe siftinde oɗo saaha gam teskede ko fate banggue fewnoɓe faux billet ene heewi e nder leydi Sénégal joni toon to Sénégal keddoɗen gartaten koye laana juuka toon to Dagana kan laana noon iwno ko toon to Mauritanie sanga 22 heures ko fayi toon to Dagana wonno en ko yimɓe tato ene wondi e bey seeɗa caggal noon nde laana ka yeehi tan ha fandi Dagana ko nden laana ka yiwi yimɓe ɗiɗo noon mbasi en pittali men tataɓo gonnoɗo e laana ka on kam wawi faabede oɗo saaha ne tawi juuɗe ɓen loskoɓe ɓen noon majjunoɓe ɓe mbawi yiitede kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbira toon to Jarem ene tawi nder commune mo Ngaye e tawtorede wonande koreji mabɓe kala ha joni toon to Sénégal keddoɗen garten koye mission ko fate banggue ndenka e kisal toon to leydi Gambie Sénégal ma neldu kene fota wonde 650 koninke toon to Gambie ngam oɗo saaha ɓeydude nden kay kisal ɗum noon eɗen gandi Gambie woni koye heɓanade ko fate banggue sumgoji 4 lewru décembre ɗo tan e lebbi ɗiɗi ɗum noon hanki to camp militaire mo Touba Kouta ko toon tigui ɓe dokka araray mo leydi Sénégal sen giwi hade men iwto Sénégal ma en jaha toon to Madina Gounas toɓo mango jippingo toon hanki ha ganduɗa ndiyam heewi ha yoga e galleji nani ndiyam ma en ketto hen musidɗo meɗen Amadou Sambalo. Ñalawma talata capantede ko lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko ndiyam kewɗam jippima ɗo e nder wuuro men teddungo Madina Gounas tuggi tan ko waktuji ɗiɗi ñalawma ha waktuji 5 kikiɗe ɗin galleji taweteɗi e on godron gaddiɗi wade e nder wuuro ngo en kewi jogade caɗele kala e saaha so toɓo ngo heewi. Ceerno Siraji Ba mo golle mum nanne ndiyam. haala pular mbi wulago jamma a cittaki e goto kadi hunde foof koye saaha muɗum eɗen gandi ndungu alhaali muɗum hay goto wawani jogade ñawore muɗum ko Allah jogiti alhaali muɗum fof yiwole men garoje ɗo e nder Madina ɗe walla e nder ndungu he koɗe kewɗe doole 73 faade joni ko perɗen garɗen ɗo yete ɗiɗo galleji ɗo ɗi jiiɗa cinca faade hande alhamdulillahi rabbil alamin 73 ha yetti 86 ɗiɗo galleji toɓannode en wuuro ngo toɓannode en ko lebbi 6 kalami ko Madinaɓe ene gandi ɗum toɓata kadi ko jamma e ñalawma hay goto meeɗa yoolade hen nde wonno goudron ngaji ngala ɗo yete kala ndiyam garɗam fayi ko faro noon laabi ndiyam ɗi guila goudron o puɗɗi waɗede ɗo Madina Gounas goudron naɗe ɗo ko 86 guila nden minen kam min puɗɗi dañde probléme inondation e ndiyam ɗam tampini amen no feewi so ɗam ari ɗam taccitta goudron o wonno goudron o no towi e koye ɗom haggata ɗum rutto e galleji he haɗum tampini amen guila nden Allah waɗi on goudron pewnoɗo guila 86 2009 o itta wattake so 2009 o waɗa départ o gasoyi ko 2011 yo yimɓe mballu e ballal min cohlani haydara wona ko ñamate wona ko yarte min cohli tan ko ballal assainissement wuuro ngo e rigolaji pour ɗo ndiyam ɗam wawi rewde so goudron so waɗama normalement foti wonde hen ko rigolaji sakko ɗum kala ndiyam garɗam rewa hen yahata foti yaade to kono rigolaji ngala so ndiyam ari haggi e goudron ye tan ruttoto koye nder galleji he so ƴi wonde juuti heewi tan tampina naata e galleji naata e cuuɗi ɗum woni ko jeyta cuuɗi ina kela ko hande o kadi alhamdulillahi rabbil alamina guila 2 heures faade ɗo ɗo jeyten ɗo ha 5 heures pawɗo ndiyam ina toɓete toɓata ko ndiyam kewɗam doole ina toɓana hannirta ni hande kadi min joolima kadi joologol ngol min mbayri e yoolade ngol ɗo joologol min mbayri yoolade ɗum guila e 2010 ngol kadi min joolima ɗo joologol musgol ha cuuɗi jani hen hande kadi on jii ɗiɗa cuuɗi foof ko janɗi
cuuɗi nanɗo ko jandi ko ndiyam ɗam naadi hen cuuɗi jani juwata ko ndiyam gila kallo ha e nder cuuɗi gayde a juwat ndiyam naata e suudu ma ɗum kam a yiri ɗum guite maɗa e ɗum noon min ñaagui laamu ngo ko ballal kadi min jiiɗi wallede ɓayde ko ni wayi ɗigolaji mo battaki min balle kam moto pompeji hayso ko ɗiɗi walla tati gadde e wuuro he kala ɗo ɓuuri wawi wadde ndiyam so ƴiwonde heewi moto pompe waɗe ɗon pompe ko boni ko foof fodde 30 minutes taw ndiyam ɗum kadi yeehi walla joomu en dendagal ɗin galleji nannude ndiyam eɓe eeri laamu ngu hay bandiraɓe kala nde baddata e gotorŋaji he rigolaji kono kadi e moto pompeji so ndiyam naati e galleji ɗi ngam wawa yaltinede ko yaawi e ko yacci ko musidɗo moon Amadou Samblo Madiane Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema. Amadou Sambalo Madina Gounass eɗen mbiya tan ɗeɗo hen diƴƴe gon diƴƴe belɗe taw kadi ganduɗa guura dañe ha heewa wonande ɓen kadi jeyyaɓe hende jomiraɗo a lomtintaɓe moƴƴere kadi laamu ngu nana koɓe kaali ko adanaɓe toon moto ko fate banggue yaltinde ɗeɗo hen diƴƴe wannaɓe toon kadi a rigui payidindi so tawi diƴƴe ɗe gaari wawa ɓennude tawari ko jayde leydi Mauritanie ɓe kolliti laana giwnoko to Bakel ne tawe e nder leydi Sénégal kan laana noon ka fano ko nokku biyeteɗo Diaguili nokku biyeteɗo Diaguili ne tawe e nder leydi Mauritanie ne taweteno e kaɗon laana sukaɓe nayo kamɓe kala ɓe mbaɗata ko musique kono kadi ɓe jahanno ko yangue ngam tigui wonande waɗoyde gueɗon e yangue welnere konko noon gawƴannoɗo kan laana hawre hendu e tooɓo tawi ɓe hen ne wondi e matériel mabɓe kala nden laana ka yuwi kanko on gawƴannoɗo kam on wawi ndiyam wo diwi faabo yimo ko lekki goti ko toon wo nangtoyi kamɓe heddiɓe nayoɓe kala ɓe majji ko goto woni puɗɗiɗo yiitede hen onne kadi yiita koye nokku biyeteɗo tiyabu noon ne tawi nder Sénégal heddiɓe ne jiile cuwa taw yiitede ha joni ɗe mbiya tan yo jomiraɗo hollita to Mauritanie kadi ko wona ɗum ko wonande ɓen awoɓe kam ene wondi e scientifique en to banggue Sénégal ha e Mauritanie kala nana jokki yiiladeɓe to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti wonande ƴewdaɓe hanki so tawi jogaki oɗo hen boros mo coronavirus koɓe ujunnaje ɗiɗo e temedde tato e nogas e jeenayo neɗɗo hen temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗo mbaɗa ko test biyeteɗo PCR woni test luggo no feewi ujunere temedde jeeɗiɗo e capanɗe joyi e jeenayo mbaɗa koye test jawɗo temedere capanɗe nayo e jeetato tawa ne jogui oɗo hen borosa kene wona temedɗiɗo e capanɗe jeetato e nayo woni heɓɓe hen cellal men yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen al akhbar ɓe koliri police mo nema fawi jungo mum e blogueur goto taw ganduɗa ko biyeteɗo Mohammeda Boumayni ko on tigui taw ganduɗa ko fate banggue blogueur politique kalawɗe ɗon caɗele caggal kayde malli walla ni nde haali konnguli mustifade konin koɓe leydi Mauritanie jeeyi sababu o jagga oɗo saaha mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe woɗɗo mo police nangui komo police Rosso fawi juuɗe mum e suka Sénégal najo goto ɗum ko hanki kikiɗe kanko noon o wonno koye auto makko o iwno ko toon to Sénégal tawa may makko noon e nder auto makko ene mofta toon kene wona 16 kilo taw ko huuɗo bonko ko kono kadi police mo Rosso holliti o taccidani e ɗiɗon kiloji ɗin kiloji o foti ƴettude ɗum koye nder Mauritanie hoore mum kene wona 10 kilométre hakkude Rosso kam e poste police ko ɗon tigui wo nangaɗo sa noon lesko wongo ene luggiɗi hen no feewi sarɗiyanke biteɗo Coumba Dada Kane waɗi jillu mum ñande capanɗe tati lewru auto madiro ndu woni hecci hanke o toon to Moqada mo sabaha kam e elmina ha faynato Riyad kala gam yurnitade caɗele ko fate banggue état civil kayitaji gonɗi toon kono kadi teskama yimɓe hewɓe ne jogui toon caɗele hewɓe kadi gollotoɓe to mbiya ɓe jogui caɗele wawde hettade yimɓeɓe caɗele men no foti wawde yaade ni won hen nokkuji ni oɗo saaha natti hay latade koko uddi kono kadi hewɓe donki dañjiɗi holno dañirta kayitaji mumen winditama toon caɗele kewɗe no feewi teskade al akhbar ɓe kolliti wonande armée leydi Mauritanie holliti oɗo saaha ne ƴetta sukaɓe élevaɓe ko fate banggue officier police ɗum noon fuɗɗi ko hanki 31 août hanki fuɗɗi gasoyta ko 7 lewru septembre nduɗo hen darindu hande ko fate banggue joƴƴingol ɗereji jiɗɗo wonde police addata ko kayita jibinande muɗum ne wondi kadi e kartala wonande andintuma jeeɗa koye leydi ndi woni carte ma identité ko fati banggue kadi
addude ko fate bange certificat ko fate bange certificat ko fate bange certificat de judiciaire ngadda ɗum taw ganda ko kayit mo ene hollira wonande a meeɗa nadde e juuɗe laamu taw daɗo ko data lebbi tati taw kadi ganda a wona a neɗɗo desɗo ɗon noon aɗa wawi a ƴettede e nder ɗiɗon concours aji to Mauritanie kedana joni jillu équipe militaire pakistanaɓe jillu mumen e nder leydi Mauritanie hakkude mabɓe chef d' état majeur armée leydi Mauritanie kamen chef d' état majeur armée leydi Palestine mbiyan noon Pakistan jafoɗon ciifodiri sifande nandiral hakkude koninkoɓe leyɗel ɗiɗo hen ɗiɗi kala ko fati banggue heblo kam e jokkodiral kala gasi foftorde jagorde jonte ɗiɗi e nder leydi Mauritanie batu jagorde waɗani hayso tawi woni jagorde ne jokki golle mumen hooreji jagorde leydi Mauritanie bannoɗo jillu mum toon to France toon to Arabie Saoudite kame hoorejo leydi Mauritanie gonnoɗo ken wona yontere toon to Arabie Saoudite hande maɓe puɗɗita golle mabɓe ko fate banggue jonde nde ɓe gadorno wadde e kala saaha toon to Mauritanie jagorɗo Mauritanaɓe Ismaila Cheikh Ahmed mo hakkunde leyɗele jokkodiri e téléphone mo nando mum toon to Koweta ɗum ko kikiɗe hanki o gam oɗo saaha jarde Koweta e hollirde kadi welwelto wonande ɓiɓɓe Mauritanie faade kadi e ɓesguji Kowetnaɓe ɗum ko caggal nde Mauritanie yoɓi ñamale mum faade e Koweta kono kadi ne ɓeyda jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe gam ɓeydude jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗe Mohamed El Amina Wuldu El Cheikh woni oɗo saaha jettinɗo ɓattake hoorejo leydi Mauritanie toon to émira mo Cheikh Nawafi Al Ahmed woni wonande gardiɗo leydi Koweta kanko tigi wonata joɗaniɗo toon ambassadeur mo leydi Mauritanie toon to Koweta gam ɓeydude jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe banque alimentaire tambiɓe ko fate banggue guura leydi Mauritanie kolliti dokkiri kene fotta wonde 15 ujunere taw ko neɗɗo kato jinɗo e ñamde miskino Allah e wiide biteɗo islamu Wuldu Hanifa ɓe dokkiri toon kene fotta wonde ngaluji jonɗi no fewi kam ene wondi e maaro e ko yadeten kala caggal nde ɓe jaltini temedde nayya e nogasa ton guura gam wallidde ɓen ñoolaɓe e nder leydi ndi catala yurnitoɓe ko fate banggue caɗele yo layru ha e toɓoli ko bonni kala wondude jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol lamɓe erima nden kay kisal e jirtinde finoɓe to Rosso e hoore muɗum nde mbawata rentade no fewi gam ɓeydugol ƴerde maayo Sénégal kene fota wonde tati piccal ndigay goho ɗum woni ko ɓeydi ha yoga e nokkuji puɗɗima nadde ndiyam gam teskede oɗo saaha maayo ngo ene nanna ndiyam no fewi e kala banggueji sen gewi to leydi Mauritanie koto Mali paɗena gam teskede paludisme ne kewi e nder leydi ndi no fewi jeeyi sababu wonande catala tambingal ko fate banggue haɓade ñaw paludisme to banggue sukaɓe yillo yima toon to Kulikoro kene fota wonde capanɗe 6 ujunere suka woni ko heeɓi vaccin muɗum taw ganduɗa ko jaarowo duuɓi 12 woni lebbi capanɗe 5 lewru gam fabade ɓeɗon sukaɓe taweteɓe toon ɗum noon fuɗɗi ko guila tan juin ha e juillet ha yetti lewru août maydu ɗo hen dow kala oɗo sa teskama ñaw biteɗo paludisme ustima e nder ɗiɗon nokkuji kala ha joni toon to Mali keddoɗen jeune de Massina tawne tawe région mo Ségou taw ganduɗa ko toon to Massina ke Massina pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude worɓe joguitiɓe armeji nottortoɓe inde jihadiste en kame wonɓe wañoɓe joguitiɓe armeji ngal pelɓodiral noon kene fota wonde waktuji jonɗi no peewi pellodiral waɗi hewɓe gañiɓe hen hayso tawi woni jayde Mali Actu holliti ala hen kam wasɓe pittali mumen kono ko fati e banggue camion goto tettama toon kadi e bidon ngaji baɗɗi essence kame gasoil ha heewi kono kam neɗɗo goto wasi en fittanum taw kadi on basɗo ene fittanum jeeya koye wañoɓe joyo kadi jeeyaɗo e wañoɓe gañima hen kono ɓe keɓani yaltinde to banggue ɓen joguitiɓe armeji so tawi won gañiɓe hen walla ala won fellaɓe hen ha joni haalane jokki ko fate banggue laamu sabbundu
ngam lebbi mabbe sappo e jeetati so tawi gasi do tan e lewru février hitande ujunnaji e nogasi ɗiɗi sumgoji yo mbat kono kadi khalifaɓe diine leydi ndi yidde mumen ko hunde yo yaaru sesa ha diwo oɗo saaha ɗum wonno konguɗi jaltinnoɗi wonande sharifa boyemo haydara to ñoro ha yimɓe hewɓe jalti kolliri hen beele men no fewi caggal nde wonno lebbi sappo e jeetati yiddemo ko yo ya ha wona ya capantati e jeegom lewru ko fate banggue laamu transition beele kadi oɗo saaha jaam duumiɗo wawa artude leydi Mali haaɓe mbawa heɓade ɓe gadda jaam e leydi ndi kala on saaha sumgoji puɗɗo waɗede ha jaam duumiɗo wawa artude hen ko wona ɗum ko haute conseil islamique du Mali kañumne joɗinoma ñalawma heccanko ñande capantati lewru mayduɗo hen hankindu kañumene erima kaldigal e jaam oɗo saaha nde wawata wonde e nder leydi Mali kala ñamfunke région Tombouctou toni kadi ko sabotage mawɗo waɗi toon ko fate banggue kuppugol weeyo hinde téléphone ha ganduɗa hewɓe taƴodiri e Bamako toon to ñamfunki koko taƴodiri ko hedde leydi Mali kala hay sa noddi téléphone yahata région ala hay seeɗa ɗum ne kadi beele ɓen pewno fewnoɓe gara alay saago garda e nden kay kisal ɗum noon wonagol woni goho wonagol woni ɗiɗi ɗeɗo henna gueɗe ene mbaɗa toon to région mo Tombouctou ko wona ɗum ko kadi a jogoto halis ma ni donc hay dañde ko coɗoyɗa caggal teskede caɗele mawɗe jokiɗe toon to ñamfunkeɓe erima laamu ngu nde wawata nottade nden ka e kisal timmuka e nder oɗon diwan no fewi sen giwi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena Alpha Condé janoɗo foftorde mum toon to leydi Turki gartuɗo heccanki hanki noon fiiri koyngal muɗum ne wonde renoɓe mum gam yaade yilloyade yogay jagorɗe muɗum taw kadi asmanu ne toɓa seeɗa jagorɗo ko fati banggue budget kame jagorɗo économique finance ene wondi e jagorɗo administration territorial ko ɓeɗo henna o yano yilloyade ɗeɗo henna jagorɗe kala nde o yilli nokkuji mumen wattawani ɗon hay jagorɗo goto hewɓe kadi gollotoɓe ɗon tawi ko garani e golle mumen o ɗacciɗon bindol gam yinnode kadi jokkude hawre toɓo mango ari ko ɗon o ruttori o hollitima o jokkoy jillu makko yoga e jagorɗe ha tenti kadi yoga e ɓen gollotoɓe nder leydi ndi kala kono kadi o holliti batu jagorɗe paaɗa ɓen jagorɗe o tawani e nder gollorɗe mumen goten kala mo fadi hujja mum taw ko hujja leppuɗo no fewi joni toon to Guinée keddotoɗen fedde wuyɓe otoji kañumen mbiya teeb nden fedde noon wiyama teeb taw ganduɗa ko wuyɓe mawɓe no fewi so tawi gujji otoji kewi yeyde ɗum koto banggue Sierra wona caggal nde ɓe gujji oto cosoho goto biyeteɗo Mamadou Adama Sow ko ɗon ɓe battidi wujjude oto toon to legal Symphonia on noon ɓen mbiyama teeb caggal kay teskede sa wujjani cosowo tan ka biyeteɗo teeb ɓen noon oɗo sa ɓe tawe e julde ɗiɗi caggal kay nde ɓe kaldi gonga ɓe kolliti otoji kewɗi ɓe gujji kala ɓe nawi ɗumen ko toon to Sierra wona haare musde bonde nden waɗi toon to Madiana noon ne tawe e nder Guinée Conakry ɗum ko caggal nde wendu kanŋe wotru feeñi toon kanŋe kewɗe no fewi Madiana 1 ene wondi hakkude leyɗe ɗiɗi Madiana 2 ene wondi e nokku biyeteɗo Wadila ɗeɗo kala ko leyɗe taweteɗe e nder Madiana ɓen pelle ɗiɗi kala haare mawde ari hakkude mabɓe ha hen leegal kala holliti ko kañumen jeeyi nduɗon e wendu dañi jaseje kame laaɓi e cabbi kala jalti ha ganduɗa waɗi yimɓe jeetato nana lappi to hôpital mbawana koye mumen haade laamu ngu neldude toon wonande dadiɓe timmuɓe to Côte d'Ivoire ko bisuji tati jana ɗum ko subaka hanki sanga 7 heures e nokku biyeteɗo taw koye département nokku biyeteɗo Waninu koye lawol Touba nder leydi Côte d'Ivoire teskama noon toon kala kene wiye commissariat de police ala toon ni brigade haydara ala toon ko subaka lawɓe iwannoɓe toon faaɓe toon to Abidjan gam somoyade yeeyoɓe ko ɗon tigui worɓe jogitiɓe armeji paddiɓe kala kam koɓe joguino tettaniɓe ha laaɓi hen sofor goto noon hollitino yidde wonde jambar ɓe gañinimi hoore oɗo saaha ne tawe cuuɗi safara ɓe erima nde laamu ngu wawata ɓeydandeɓe ndenka e kisal e nder ɗiɗon diwanuji to Burkina Faso yimɓe nayo mbasi pittali men neɗɗo goto woni gañiɗe hen ɗum ko caggal nde mabbi dal université Norbert Zongo toon to Koudougou ko woni janɗo hanki
nyalawma hanki o ha yimɓe nayo mbasen a pittali mumen to Nigeria ken wona sappo en jeeɗiɗo neɗɗo wasi fitan non koye attaque goto wanno nguɗon jango ko iswab noon ko état islamique Afrique de l'Ouest ko ɓen banno ngun jango woɗɗani keerol hakkude leydi Nigeria kam e Cameroun caggal nde ɓe nangi ngoɗon wuro caggal nde ɓe nangi wuro witengo ran caggal nde ɓe nangi wuro witengo ran kene fotto wonde waktuji 4 pellodiral hakkude mabɓe koninkoɓe leydi Nigeria haɓe mbawi kam ɗaccidde ngoɗon wuro hewɓe puɗɗima arti ɗum ko ñalawma hanki o to RD Congo Sud Kivu to ne kene fotto wonde sappo e jeenayo hakkude koninke kam e militaire ɓe kene fotto wonde sappo e goo militaire kene fotto wonde police aɓe jeetato ɓen goni ñawaɓe hanki won hen ko lebbi sappo e ɗiɗi e kaso woni hen ko duuɓi nogas e kaso ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi toon tan cukalon nde won cokkotoon tokosono aɓe keeɓi tan aɓe leldo e mumen ko fati e banggue hinde violence kon jiiɗi haalde tan ɓe mbaɗi ɗumen ko wiyete menace to Sud Soudan kene fotto wonde toɓoli mawɗi jippima toon ha ganduɗa kene wona ujunnaje 3 jeetato neɗɗo hande o ala ɗo hoɗi haya nokku e wiide cetal tammingal ko fati banggue faabu oɗo saabi erima faabu mawɗo no feewi caggal kay wonande ko teygal gotal hay goto ala ɗo hoɗi kabruji men battidortoɗen ko toon to États-Unis de Amérique caggal nde Amérique naaɓe giwi Afghanistan ha laaɓi duuɓi nogas ko fati banggue haarejo bayde on hanki huccodiri e ɓesguji Amérique naaɓe kala gam artude oɗona guerre mo ganduɗa mo yiɗi hanti silta ha laaɓa o caggal nde wo ñiŋa no feewi no artiriri wonande Amérique naaɓe ni ene ɓuuri sofde no feewi Amérique naaɓe hewɓe jonnani ɗum ko wona ɗum ko hollitinde waɗanno campagne gam ƴamdemo leffol laamu yiddemo laamade Amérique o hollitino wonande so tawi kay o jooɗima e jappere wonata himme makko ko artirde koninkoɓe leydi Amérique taweteɓe toon ɗum noon neɗɗo so haali tan yo gonɗu e konguɗi mum kanko oɗo hen Joe Biden hayso tawi woni jayniyankoɓe hewɓe posinomo question ngaji hay konngol gotol o jaɓtani hen jaabade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hira nena